bandiraɓe min calmini on min juuri mon min ñagani mon Allah moƴƴere mon kala inde mun e yettode mun no gonɗon en no gonirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela en welani welirani baɗɗo men e ndenka mun ha gartuɗen ɗo henna hande waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men hande noon ma en eto jubbande bandiraɓe toɓɓe tati toɓɓere adanne nde koko fati e SOMISEN toɓɓere ɗiɗiɓere nde ko jillu omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko toon e Turk toɓɓere tataɓere nde ma won ko fati e galle mo ganduɗa ko ɗon tigui ho conseil de collectivité territorial luuno e oɗo saaha caɗele ɗe ganduɗa teskama hen puɗɗortoɗen ko SOMISEN ko société des mines du Sénégal mo ganduɗa kañum hettina koye dendagal ressource miniére no Sénégal heɓiri hen fodde mum no Sénégal ɓurata ɓamtorade hen soko tawi en duttima caggal o mo ganduɗa ko kañum woni Ngagne Demba Touré satu nde o nooma e SOMISEN yimɓe hewɓe mbi o fotani nomede e SOMISEN sabu o ala expérience o sabu o ala duuɓi ɗi sabu mo lomtiyo ɓuri mo gandal sabu mo lomtiyo ɓuri mo duuɓi ɓuri mo ɓoyde e nokku o yimɓe hewɓe jeyini ha mbi o timmani hay stagiaire sahante noon halfinede ko woni SOMISEN noon soko tawi en ƴeewi gila 2021 ha 2024 hade oɗo régime ngabbude ardinoɓe toon e SOMISEN yo lijit gueɗe Sénégal yo kakkit Sénégal naaɓe ha keɓa fodde munen ha keɓa droit ji munen so tawi en ƴeewi gila 2021 ha 2024 ɓe liggima fodde wonde 17 milliards ɗum woni koɓe nanni e kees leydi ndi caggal mum noon maître Ngagne Demba Touré nde lomtina haalullaji foof kalama hen wiyama o ala compétence wiyama o ala duuɓi ɗi o ala gandal ngal o ala expérience o saabu ko foti e SOMISEN Ngagne Demba Touré fotani ardinede ɗum kanko maître Ngagne Demba Touré o ƴetti SOMISEN ko 2024 sarude régime Macky Sall o ummi oɗo régime jooɗi ko nden o totta SOMISEN yo ardu ɗum kanko maître Ngagne Demba Touré sen ƴeewi o waɗani e nder SOMISEN fodde wonde duuɓi ɗiɗi timmuɗi kono e nder ndeɗo hitande e lebbi pawɗi seeɗa lebbi jeegom walla ɓura ɗum cetta walla manka ɗum coƴ walla foto e hen kanko maître Ngagne Demba Touré o ligganima Sénégal fodde wonde 41 milliards 425 millions woni capanɗe nayyi e goho milliard e temedde nayyi e nogas e joyi millions e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi mankuɗi kanko Ngagne Demba Touré o liggima ɗum joni namdal ngal woni kanko mo ganduɗa fotani wonde hay stagiaire sababude mo lomtiyo ɓuuri mo kala kala on tugude 2021 ha 2024 liggi ko 16 milliards kanko e hitande duuɓi ɗiɗi mankuɗi kanko maître Ngagne Demba Touré o liggima fodde wonde capanɗe nayyi e goho milliard e temedde nayyi e nogas e joyi millions joni noon namde ɗiɗi ene daari namdal gadanal ngal beele on gonnoɗo toon ene waɗana Sénégal négocié ene darano Sénégal wondi ko anda ko totta ko wondi ko wawana ɗum walla wondi négociation ngaji ɗi so ngari kalis o fatata koye nokkuji goɗɗi ko wona leydi ndi ɗo yarete kala ɓiɗɗo leydi Sénégal ene foti wadde maître Ngagne Demba Touré félicité kala ɓiɗɗo leydi Sénégal ene foti wawde wiide maître Ngagne Demba Touré a jarama yo Allah sellin sembina sabu alay sago paamen maître Ngagne Demba Touré hay sinno ko cuholel omo jogui gandal ngal omo jogui pellital ngal omo jogui cuusal ngal
sabu en jii haynde parti Pastef watte desoudre en jii haynde parti Pastef tampinte haljinte en jii kanko hoore makko tampere nde o tampina hen en jiini hay kanko o waɗino en exilé o yaltino leydi ndi o dogino o yalti leydi ndi sababude famdemo soko tawi o jooɗima ɗo kanko ne hoore makko ko jaggueteɗo on saa o fayi Mali. min e yiyandam so tawi Sénégal heeɓi sukaɓe waɓe no maître Ngagne Demba Touré en poti ko sembinede poti ko waɗede félicité poti ko susnede ko wayno maître Ngagne Demba Touré en poti ko waɗede protégé poti ko renede sabu ko ngaalu ngu ganduɗa cukalel jarowel ɗo yarat ɗo so tawi wawi ligganade leydi Sénégal hono ko liggani leydi Sénégal ko kono ɓeɗo sukaɓe poti ko renede gandon soko tawi jeeyi ha mawni ha keeɓi won duuɓi ha keeɓi ɓesgu kala ko kalfina e leydi ndi dekete kala ko mbaɗatno ko en mbawi wadde ko ɓuuri ɗum maître Ngagne Demba Touré hamin mbaɗma félicité hamin mbima félicitation maître Ngagne Demba Touré félicitation yo Allah sellin sembina mbiyeten état o ko wayno ɓeɗo sukaɓe yo mbaɗe protégé ko wayno ɓeɗo sukaɓe sécurité munen koko foti ɓeydede koko foti waɗede renforcé koko foti sembinede sécurité e fannuji kala sécurité e kala fannu ko wayno maître Ngagne Demba Touré ene poti rokkede ɗum sabu ko liggiɗo henne ko e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi mankuɗi o liggodi ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi bandiraɓe wonnoɓe toon fodde wonde duuɓi tati ha duuɓi nayyi holko saabi ɓe liggi milliard uji 17 kanko o ari o timminani duuɓi ɗiɗi o liggi 44 milliard e 425 million o liggi ɗum kanko maître Ngagne Demba Touré waddi maître Ngagne Demba Touré aɗa wiye yo Allah sellin sembina yo Allah reen kadi kala ɓiɗɗo leydi ndi yo andu eɗen jogui sukaɓe haranteɓe eɗen jogui sukaɓe anduɓe eɗen jogui sukaɓe nunɗuɓe waddi poɗɗen ko miijade wonnoɓe toon ɓe beele gonanno ko leydi ndi walla gonanno ko koye munen fodde wonde duuɓi 4 e 17 milliard e hitande e lebbi 6 walla lebbi 6 neɗɗo manan addanma 41 milliard e 425 million alay sago wonnoɓe toon ɓe ƴeewe holɓe gonen toon waddi onon wiyannoɓe o timmani hay stagiaire onon wiyannoɓe o ala expérience o onon wiyannoɓe o ala gandal ngal minen de expérience mo ala o gandal ngal ala ngal duuɓi ɗe o ala ɗi ɓurani min joom duuɓi en international en andanoɓe partout ɓe gonal munen toon maître Ngagne Demba Touré félicitation jaren koye facette goɗɗo koye ɗanngal premier ministre Ousmane Sonko mo ganduɗa yeehi Turk jaɓɓama toon jaɓɓugal banggal fayida so tawi en kaldat gonga en kalat saabu Allah jaɓɓugal ngal jaɓɓagal ko ɗo tan jaɓɓugal wawi hadde en ji Erdogan no jaɓɓori Ousmane Sonko wadde e foti wonde haqqillaji men wona Ousmane Sonko jaɓɓa ko leydi Sénégal jaɓɓa foti wonde haqqillaji men wona drapeau Pastef immina toon ko drapeau Sénégal sawnodiri e drapeau turc jaɓɓa toon wona Ousmane Sonko simple wona Ousmane Sonko mo Pastef jaɓɓa toon ko Ousmane Sonko premier ministre waddi ene yooɗi ene haani Sénégal najo kala jogo hen welemma ene haani Sénégal najo kala jogo hen teddungal kadi e discours aji makko pattam lami ɗiwo o waɗi toon waddi Ousmane Sonko ngal ɗo jahal ngal ɗo jaɓɓal oɗo déplacement ko Sénégal naaɓe fof teddi hen ko Sénégal naaɓe fof jooɗi hen kadi ko mbiyammi min ko mbiyammi Afrique naaɓe ko mbiyammi état Sénégal sécurité Ousmane Sonko koko foti ɓeydede sécurité Ousmane Sonko premier ministre sécurité Ousmane Sonko Afrique naajo koko foti ɓeydede oɗo Ousmane Sonko soko tawi o wuuri jaɓɓal ngal yaɓɓingal so yaɓɓitani ngal wiyani Sénégal Afrique hoore mum ma yiito hoore muɗum
kono noon alay sago paamen alay sago paamen jaɓɓal ngal o yaɓingal mi haalani haala Sénégal naaɓe soi-disant les politiciens mi haalani haala ɓen kalanmi ko haala ɓeɓe ganduɗa jaɓɓal Ousmane Sonko ngal waɗani ɗumen arrangé taw ko leyɗele goɗɗe occidentaux ji jooɗinoɓe e becce Afrique jooɗinoɓe e dande Afrique ɓen hande soko jii ko wayno Ousmane Sonko en soko jii ko wayno Ibrahima Traoré en hay hunde ala ko welata ɗumen sona wadde feere ha guetti ɗumen e lawol wadde renforcer sécurité Ousmane Sonko koko yonti il est temps Ousmane Sonko sécurité mum waɗe renforcé ala sago yimɓe mbatten hakkillaji sabu mission mo jogui o so tawi yimɓe daari ɗum ko menace wonande e leyɗele occidentaux ji tawa ngaalu munen e gueɗe munen fof fawino koye Afrique waddi ɓen soko sago munen ko yo dirtu e lawol ngol tous les moyens noon sont bons pour manan ɓe guittamo e lawol he waddi kala ɓiɗɗo leydi Sénégal najo kala ɓiɗɗo leydi Afrique yo duwonomo kadi Ousmane Sonko yahanani yummum yahanani bammum yahanani ɓiyum yahanani galle munen yahanani joom suudu mum Ousmane Sonko yahata koye jaɓɓal leydi Sénégal min mboɗo sikki ngal ɗo jaɓɓugal kala ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ne fonno weltade hen ene fonno addude hen yende wande fayida kono wona yimɓe yo jooɗoyti leydi ne kala n'importe te eɗen gandi Erdogan teddugal ngal teddini Ousmane Sonko ngal fof e hewde fayida Erdogan e jogade valeur o yonaka haygal teddugal maw yeehi o tawi Ousmane Sonko ha e juma ɓe julde juma ɗum ɗon pop ko wadde mo estimé Ousmane Sonko ko yitademo hoore makko e Ousmane Sonko kadi ene saabu gandi Ousmane Sonko ko premier ministre leydi ndi ko premier ministre leydi Sénégal hay sinno ko président Pastef wona ɗum nayimo toon yimɓe ne poti artirde haqqillaji munen kadi neɗɗo so Allah totti ɗum gueɗal saɗa yiiɗi foftude a jaɓat ɗum ɗo ko dokke Allah wonmo ganduɗa nde sosata parti mum politique Ousmane Sonko jibinaka wonmo ganduɗa nde sosata parti mum politique Ousmane Sonko miijaki ma won politicien waddi soko tawi e ɗum ɗo waɗi e ko ɓenni ko fof ko ɓenni fitande makko ne fonno heddade hen kono mo loppi guurowo ko guurowo ko ɗum ɗo fof Allah dandimo hen ha yettinimo ɗo omo liggono leydi ndi omo yahana ɗum enen kala eden poti darade darde ken ɓiɓɓe leydi Sénégal kala ɗo ɓiɗɗo leydi Sénégal yeehi darnade ɓiɓɓe leydi Sénégal enen fof beltenɗen ɗum daranɗen ɗum min mboɗo jaaɓi mbaɗa opposé o Ousmane Sonko c'est normal leydi so ala opposant état liggota ko foti ko liggade c'est normal leydi heɓa opposition taw noon wona opposition kaalowo wonde ɓe ɓornima paɗe ceerɗe wona opposition kaalowo ɓe ɓornima ganilaji wona opposition kaalowo montoraji mabɓe ne ceeri ɗum wona politique ɗum wona critique yo ƴeewe opposant yo ƴeewe ko foti ko waɗede ko waɗaka te ene wawi waɗede waɗaka opposition haala hen yo ƴeewe train de vie de l' état o beele ne foti wonde walla fotani wonde opposition haala hen yo état o yo waɗ ko ganduɗa ko planning mo ganduɗa ko ɗum ɗo woni yakare muɗum ɓe mbi ahan ko mbaɗɗon ko ene feewi kono ko ni ɓuuri fewde walla ko mbaɗɗon ko fewani ko ni fewiri mbiɗen jiiɗi saɗa waɗa opposé o critique c'est bon mais parfois addu peeje addu solution wi ɗum ɗo woni solution caɗele leydi ndi kono ko yeddude tan dugde tan te taw ko dugata ko fof ala fof ko kalɗa e liggey leydi ndi kalta tan koye neɗɗo o waddi so Allah waɗi hunde a waɗi ko Allah waɗi ko opposé o mi wiyani a dañata ko jiɗɗa ko kono sa rena ka ɓooyat ɗon so Allah wima ya tenoyi a wiyan ka ƴogoyowo ko ligguey ɗiɗi dañata goo ma ƴogoyi mbaɗa ko jiɗɗa wadde ko kono kadi ma tenoyi mbaɗa ko Allah yamiri ko yo Allah wallu en noon Sénégal nanodira hande ene woodi wonɓe ɗo won médiaji gonɗi ɗo état ki ni ƴewde
gede pattam lame battede leydi ndi etaki ni ƴewde liggeyaaji moƴƴi puɗɗiɗe waɗede leydi ndi ko ene duka tan ene ŋaabla tan ene kana tan ene kija kono noon kala ko wari haa ko mayde heen kala ko wari haa ko mayde heen oɗo voyage félicitation oɗo voyage yo Allah sellin sembina yen dañcu voyage uji goɗɗi baaɗiɗa ni Sénégal teddinire ni e leyɗele mawɗe pattam lame e ardiɓe mawɓe fattam lamiɓe waɓede Erdogan en min de mi yiyani ko Ousmane Sonko tan jaɓɓa mi yiyani ko président Pastef jaɓɓa jiyammi tan ko premier ministre leydi Sénégal jaɓɓa saabu ko darta on drapeau dari toon Allah jarama noon e yimɓe famɓe jaɓɓal ngal gueɗel gonguel ngel jiɗɗen haalde bandiraɓe ndiɗo leydi mo wi kala ko kewiɗo kaala gonta kaalowo sa woni kaalowo yimɓe gañma kala ko kewiɗo kaala gonta kaalowo sa woni kaalowo yimɓe jaltayma ko holɗum oɗon gandi ene wonno ho conseil de collectivité territorial haɓe joguino 16 ɗo ɓe goni kamɓe koye mabɓe 16 ɗo ɓe dawata 16 ɗo ɓe kirdoto 16 ɗo ɓe gollata on galle noon jeyno ɗum ko biyeteɗo seksek kañum wonno meɗino wonde gardien équipe nationale mo Sénégal o luunoɓe galle o ko 4 millions ari saaha o wiɓe joni jimmi ko yeyde on galle o ɓe mbi ala minen min mbawa sodde oɗo galle o wi ɗum noon mi ɓeydi location joɓanɗon ko 4 millions joni joɓoton ko 5 millions kala lewru yeehi ha waɗi hitande fawde négociation ji mbaɗama jaɓodirama galle o laamu Sénégal ene sotta ɗum laamu Sénégal sotti galle o woodi ɗo ñamli fodde wonde milliard uji 14 e intérêt ji e pénalité ji e naggam fo hawre milliard uji 20 te yiyama milliard uji jaltuɗi coggu galle o versama e compte seksek noon witinani Sénégal soodi galle o kono ene continue yobde luwas kala lewru 5 millions bandiraɓe ñanden nde président Bassirou Diomaye Faye haali ɗum ala fo ɗo opposant mo ŋaɓaɗi hunuko muɗum haalde hen ala fo koɓe mbiyani ala fo koɓe kalani holno gasirta yaalu galle ara ñalawma cotta galle o duttoɗa kadi aɗa jokki yobde luwas galle o an a soodi galle a wonino galle aɗa luwi ɗum Allah wallima a sotti galle o duttoɗa kadi aɗa jokki yobde luwas galle mo connoɗa o bandiraɓe on kalis holɗo fayi on kalis holɗo fayi hol moƴere wonde ha on luwas jokki hol moƴere wonde ha on luwas jokki bandiraɓe alay saago ganden haaloɓe pular wonko kaali ɓe mbi fowru ñaami ko ɓuuri gayel kondulɓe soko tawi ko gonga ndiɗo leydi kala ko jiɗɗa haalde hen goɗɗum ara wona ɗum fof waɗimi intéressé saabu ko ɓuuri ɗum ñamama e leydi ndi ko jaam tan lutti roni ɗum ko ɓuuri ɗum bonnama e ndi leydi Sénégal des milliards ene mbawno wonde hôpital uji ene mbawno wonde laabi ene wawno wonde ndiyam ene wawno wonde courant ene wawno ɓeydude e école aji neɗɗo goto heɓa waɗa ɗum puy jaam luttorono ɗum eɗen gandi ene wayno leydi kono min ko ɓuuri kam hen ko hawnade soko tawi biyeteɗo ko chroniqueur walla ko opposant so haali won haala cattuka so haali haala woola tiiɗka ŋeerka so tawi noddama ene namde so procureur noddi ɗum so dig noddi ɗum kala bawɗo noddude ɗum won wonɓe ɗo henne ene mbiya kañumen goni société civile kañumen goni les droits de l'homme bandiraɓe droit de l'homme kam mate scandale uji ɗiɗo wawa haalde hen bandiraɓe mate société civile kam wawa haalde oɗo scandale baɗo dani bandiraɓe beele ɗiɗo radio ji ɗiɗo téléji ɗiɗo organe uji mbawa haalde oɗo scandale mais kamɓe fo ɓeɗe mbi cuk haɓeɗe mbi mut hay goto e mabɓe andanani ene haalay ɗum ɗo min mi sikkanno so tawi ala ko heddi aɗa waɗa attaqué état régime aɗa wiya ko waɗata ko fewani ko waɗata ko yoɗani ko waɗata ko rewani lawol ene yeeyi yimɓe doole aɗa wiya ka droit de l'homme aɗa wiya mana ka société civile aɗa wiya ka opposant aɗa wiya mana ka organe de média ka baɗowo régulé
soko tawi ko wayni so joli aɗa foti wawde haalde hen holto opposant ji ɗi goni beele ɗum ɗo ko haalte e haut conseil de collectivité territorial gonno ɗo en no oɗo location biyaɗo nani continue yoɓede mate kam opposant ɗi ngala ɗo beele kamɓe ɓe nanani ɗum beele organisation ngaji droit de l'homme en ɓe beele jiyani ɗum walla beele nanani ɗum beele wiyeteɓe ɗo ko société civil ɓe beele nanani ɗum bandiraɓe les médias CRM ɓe politicien ji yimɓe joom konnguɗi towɗi en mate onon on tinani ɗum kono ala patron tan soko tawi neɗɗo haali ko boni haali e premier ministre walla haali e président ko boni so tawi noddama mbiyon mana ko laamu dictature jusqu'à où ha hol toon to paaɗen fanni société civile fanni wiyoɓe ɗo ko droit de l'homme ɓe kalata e ɗum ɗo ɓe gona société civile ɓe gona droit de l'homme sont des politiciens cagoulés kono politicien ji muuriɗi waddi ndiɗo leydi ko heddi noon jimmi wiide état o il faut ɓe jogo